ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belindendi to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro moolo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to Gourdioma to Sinthiane Gourdioma to Dar Salam kon takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tijane Alpha Mama Siley Ba to Moderna ha to galle makko Sama Sa to Killinkara Kahide ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie aljuma hanki o wonno cérémonie ko fati puɗɗugol ñalawma lorgo leɗɗe e ndera leydi e ndera windere he kala hattinde nder leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani o lori lekki makko kanko toon to legal Tafrak Zeynam to leydi Sénégal ko accident ji ɗiɗi musɗitina aljuma hanki o ndera leydi he yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men to leydi Mali Moussa Mara mennoɗo wonde hoore jaggoɗo leydi ndi o waali jamma makko gadano e ndera kaso to leydi Burkina Faso ko janguji sebbitiɓe walla mbiyen jihadiste uji kañumen mbaɗi janguji musɗi no fewi e ndera yontere mayde e nder ndeɗo yontere e ndera Burkina Faso ko famdi kala kene famdi kala fodde temedere neɗɗo wasi hen pittali men to leydi Côte d'Ivoire ko cukko hoorejo kayya landa cukko hoorejo landa Laurent Gbagbo wiyete ka PPACI ko cukko hoorejo landa ka kay holliri e oɗo saaha joni wonde ko candidat e sumgoji tijjadi tawi ko sumgoji hoorejo leydi hay sinno kay o ɓamdani ɗum e gardiɗo landa ka kedde Afrique mayen ketto Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri ma en jaaha to leydi Palestine to leydi Israël to leydi Russie bisimilla moni ketki hotodirte joni joni pren facciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi jab laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijane Diallo Allah lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrata ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijane Diallo mo yawrata ɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma kay koko ɓunno ha ala ko heddi so wonano opéré son jokkodiri joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e wittoje makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac hay sinno estomac ma kay koko tampinoma so tawi on jokkodiri joni joni mbatta ñamde yarde nder balɗe sadi kala ko kaaƴeɗa ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andina dendagal kileneɓe makko e oɗo saaha mo tawe to France kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko téléphone numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mini ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓinene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott to leegal bitegal Samia woɗɗani commissariat mo Darel Beydo walla commissariat mo Samia ene tawi ɗo ɓii ko sa yiiɗi jokkodirde mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji
kawis Allah cuuɗiɗo ƴettiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde enɗam mo nangata taare janowo yoga e rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yoga e rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama ƴettude kaɓuruji mon e ɗemgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira ɗiɗi lewru juko woni lewru utta hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawen yiide en to banggue ɗate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ha joni habruji men ɗemgal pular fedde mon walla jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardugol ceerno Habous Diallo e sokna Mariam Tijani Ba ko noon kadi e jayde weltare TV e gardagol Sar Abdoulaye Sar eɗen pecca sunare men ha joni eɗen jokki feccito sunare men wonande dendagal ɓesgu feral naaɓe e dendagal ñabina naaɓe dabbe naaɓe e dabbe naaɓe mbañnaɓe ko taari ɗum kala ustare biyetenoɗo ceerno Mamadou Bocara Ba ɓurno lollide Mamadou Ba toon to dawlaci dentuɗi Amérique ena pecca sunare men noon e dendagal famille babaɓe galle babaɓe e galle warwarɓe kala ha ko noon kadi dendagal ɓesgu makko e cuddiɗo makko kadi eɗen pecca sunare men eɗen duno nene men Mariama Tijani Ba ko noon kadi e Chérifa Ba kala e dendagal famille aji ɗi kala eɗen pecca e men sunare eɗen dutta duwawoji kadi dendagal bandiraɓe duynoɓe réseaux sociaux ji e pelle men e noddunoɓe kala eɗen pecca eɗen dutta ɗumen duwawo eɗen mbiya tan nde Allah windan toon baraji so windi kadi hoto momto on jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe mon kabruji mon ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie aljuma hanki o go lewru utto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyya collège national de commandement et de l'état major ɓe juɓɓini e nder noksata cérémonie tawi ko tottirgol diplomaji ɗeɗo kay ndeɗo haralde tawi ko ɗeɗo karalle ɗiɗi hen haralde wotere ko wattore haralde sappo e jeetaɓiire woni 18e promotion de cours d' état major e haralde wonde nde ko wattore haralde jeeɓiire woni 6e promotion tawi kadi ko waɗannoɓe cours spécial d' état major tawi ko hitande 2024 2025
kamɓe heɓɓe diplôme ji ɗi noon ɓe keeɓi tigui fartange joddade kay e hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh Al Ghazouani tawi kadi kala tawi noon ko ɓeena sappo tawi ko sappo ardiɓe ɓurɓe ardiɓe kay e ɗiɗon promotion aji woni des 10 premiers de chaque promotion ko ɓen tigui woni heɓɓe fattan kay wawde joddade e hoorejo leydi ndi kamɓe kala noon waɗannoɓe kawguel ngel kamɓe kala koɓe capanɗe jeetato e jeeɗiɗo officier stagiaire uji tawi hen capanɗe nayo e jeetato ko Mauritannaɓe heddiɓe ɓe noon ko koninkoɓe jeeyaɓe tigui e leyɗe goɗɗe ko wayno to leydi Arabie Saoudite e jeeyaɓe to Gabon wondude to Côte d'Ivoire ha to leydi Mali to leydi Sénégal e to Yemen kala ko hoorejo leydi ndi noon e hoore mum Mouhammad Cheikh Al Ghazouani ko kañum tigui waɗi supervisé ko fati tottiragol ɗiɗon diplôme aji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hoorejo guendi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani aussi fi décret guila ñande alarba ɓennuɗo hollirde kay wonde o suɓima biteɗo colonel Cheikh Abidina Mayif o nomima chef d'état major adjoint de la garde nationale woni cukko gardiɗo garde nationale leydi Mauritanie o lomti noon ko biteɗo colonel Ahmed Ould Tachfine gonnoɗo e on poste kay guila 2023 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kala kay darde lewru août woni lewru jukko ndu gonɗen ndu windere nde no diidotono ene mawnina kay ñalawma walla ñalli tawi ko ñaldi ko fate e lorgo leɗɗe leydi Mauritanie noon heedani hen ɓaawo Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi o rokkiri coup d'envoi tigui subaka aljuma hanki kay ko fate ɗeɗon golle puɗɗugol lorgo leɗɗe kay cérémonie o noon o waɗi ɗum tigui koto leegal Tafrak Zeyna kanko o hoore makko noon o lori toon lekki ɗeɗo noon ndeɗo yontere noon tawi ko yontere lorgo leɗɗe hikka nde hawride tigui ko wani tigui nde conside ko programme de reboisement et de semi kay direct campagne 2025 kanko hoorejo leydi ndi noon o holliri tigui wonde kay e nder ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi kay woni les dernière décennie e nder leydi he teskama tigui leydi Mauritanie wasi tigui ladde mum no fewi kay waɗi tigui ko wiyete dégradation environnement waɗi dégradé no fewi kay o erima noon kala Mauritannajo ene jogui kay darde nde foti darade ko fate ñawdude kay e haɓade ɗeɗon caɗele o erima kadi kala Mauritannajo yettinno ko famdi kala neɗɗo kala e gurɗo e nder leydi he yo lora lekki ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fate économie et finance hono biteɗo Sidi Ahmed Bou o sakti tigui kayit woni note circulaire on kayit noon ko hollirde kay wonde kala jeeyaɗo kay e service aji makko ɗi o ardi kay wonde ko interdit windude ɓattake woni correspondance tawi noon ɗum on correspondance noon winda koye ɗemgal gongal tawi wona ɗemgal arabe o holliri noon kala correspondance kay bindeteɗo alay sagel on correspondance windete tigui koye ɗemgal arabe ha joni ko leydi Mauritanie kedene suudu sardiyeji nde leydi Mauritanie ɓe kisɗitini yilirde mabɓe woni bureau mabɓe ɗum noon wonno ko guila ñande nogas jeegom lewru juillet maydu ɗo ndu e nder aljuma ɓe nder gona bureau noon tawi ko hesɗitango ɓe cuɓima tigui ha joni biteɗo Ali Kana ko député mo tekana o suɓama ha joni yo jokku kay wonde hoorejo commission des finances ko kanko wonno hoorejo commission des finances mandat makko gadana woni hitande timmude kanko ardino ɗum e oɗo saaha kadi e nde ɓe jotti kay gam hesɗitinde bureau ngo ha joni ko kanko ɓe toɗɗi kay yo jokku gardigu oɗon ardade oɗon commission tawi ko commission des finances e nder suudu saɗiji ɗi commission des finances noon koye commission ngaji ɓurɗi garɗuɗi ɓurɗi welde kay ɓurɗi kadi hewde fayida e nder suudu sarɗiyeji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen INSAF ko landa laamu ka ardiɓe landa ka noon ɓe juɓɓini aljuma hanki go lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi manditare mabɓe aronide woni premier anniversaire gartugol hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani jappere laamu tawi koye deuxiéme makko mandat manditade nde noon yuɓɓina koto stade Cheikhna Beydia mo noccota yimɓe hewɓe noon guila jeeyaɓe landa ka e jaggue mawɓe landa ka ha tigui e ardiɓe landaji tawi ko landaji majorité bismillah mbawi notitade hen e keewal gardiɗo landa ka noon hono Saïd Ahmed Mohamed e nder discours makko holliri weltare makko mawde no fewi e ngoɗo notago saabu o holliri noddude tiiɗani tiiɗi tigui ko notitade o holliri noon ndeɗo manditare wona manditare tan gam kay timminde hitande ala ko hollirde kadi wonde eɓɓoje kewɗe kay ƴettade oɗo saaha joni e golle payidinde kay puɗɗiɗe o gollede e nder leydi he wona konngudam noon ko konnguɗi
jawdi makko kanko Saïd Ahmed Mohamed gardiɗo landa al insaf ha joni habruji men demgal pulara sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal accident musɗo waɗi subaka aljuma hanki sanga 4h du matin dow lawol tawi ko route nationale numéro 4 tolno Keur Layena e nder département mo Nioro de Ripa e commune mo Madina Sabakh ko camion goto noon felɓodiri e mini kara mo hinde Cheikh Chérif yimɓe nayo noon mbasi hen pittali men waɗi kadi no gasgo woɗɓe barmuɓe hen e nder ɓen no gasgo barmuɓe hen sappo e ɗiɗon tampi sanne sapeur pompier en woni koninkoɓe faabu noon mbawi notitade ko ɓuuri yawde e yaccade accident o ɓe ƴetti dendagal barmuɓe kala ɓe nawi ɗumen to cuuɗi cafrirɗi goskiji ɗi kadi ɓe mbawi nawde ɗumen to morguji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko hoore jagoɗɗe laamu Sénégal ine tijja kay aseta hande o ɗiɗi lewru août toon to Touba addatamo to ɗon ko wadde kay inauguré ko fate ouvrage uji kewɗi no fewi fodde ouvrage uji jeetati kay tawi ko ouvrage uji hydraulique e d'assainissement woni tigui to diƴƴe mbawata rewde kala saaha tawi ko diƴƴe toɓoji kay mbawata rewde haɓade wuuro ngo kay ko fate e yo layru ɗum noon kay ko ɗum ari toon ñalawma hande o noon tijja mo wat toon inauguré ouvrage uji ɗiɗi ko aseta hande o ɗina mbaɗete inauguré foof noon koye mbadi kay heblanade le grand maggal Touba tijjaɗo kay e ɗeɗo balɗe to ko hono biteɗo Cheikh Tidiane Dieye kañum woni ministre de l'hydraulique mo leydi ndi ko kañum sakti oɗon habaru ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aljuma hanki o kadi accident musɗo waɗi sara wuuro witego Keur Ayuba woɗɗani kerol hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie yimɓe jeegom noon mbasi hen pittali men ɓen jeegom wasɓe pittali men ko chauffeur car wondude yimɓe joyo heddiɓe kala ko famille goto ko kañumen woni tigui wasɓe hen pittali mumen kamɓe mbasi hen pittali mabɓe ɗon tawa kadi ɓe kolliri noon wonde kay ɓe kolliri kay wonde kay accident o kay ko mini bus goto jollinoɗo goski tawi kadi goski ki eɓe jolni yimɓe kadi yimɓe famille cankiɗo ne jolduno e goski kay yidde yaade wirwirde makko kay ko on mini bus de kañum woni baɗɗo accident tawi kadi ɓe paano ko wirwirde toon to Sédhiou bis mabɓe noon felmodiri koye camion goto ɓe camion accident waɗi ko kilométre uji jeegom kay hakkude mabɓe e Keur Ayuba yimɓe jeegom noon wasɓe hen pittali ɓe hen nayo kay ko sur place kawri Ela Diala e ɓen nayo maɓe sur place en tawi hen chauffeur car o e tato waɗɓe battowo jeeyoɓo o noon wasi fittade mum ko waktuji seeɗa kay caggal accident o battowo jeeguiɓi o noon on tigui wawi tigui yettade to hôpital mo Kaolack onne ko toon wasi fittade mum ko ɓuuri hewde noon e mayɓe ɓe ko rewɓe teskama noon mbiɗen kamɓe ɓen jeegomo mayɓe hen jeeyo ko famille goto saabi accident o noon ko dépassement woni tigui car o yinno tigui dublude goto autoji he yinno dublude ko ɗum woni tigui saabi oɗon accident ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal o rokki coup d'envoi puɗɗugol ko fate lorgo leɗɗe woni ko wiyete reboisement national mo winderde yuɓɓinta leydi Sénégal heedani hen ɓawo ɗum ko aseda hande o ɗiɗi lewru août o waɗi tigui on coup d'envoi tawi kadi koto ladde Mbaw noon tawi ko forêt classique woni tigui ladde reedade tawtede e nder région de Dakar ñalawma o noon ɓe inniri ɗum tigui ko ñalawma ko journée d'investissement humain woni ko ɓe mbiyata JIH e nder cérémonie o noon hoorejo leydi ndi o holliri tigui wonde woni objectif makko fandare makko kay hitande hikka nde ha tengti noon kay e hande fayi janggo woni nder ɗiɗo 48 heures nder balɗe ɗiɗi woni fandare makko yidde makko kay ko famdi kala yo million lekki yo lore e nder jokli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder plan de redressement économique woni tigui plan yidde ƴellidde leydi ndi e ƴeŋtidde leydi ndi e caɗele woni oɗo saaha joni tawi on plan noon ko Ousmane Sonko hoore jagorɗe laamu leydi Sénégal ɓaƴini on plan e nder toɓɓe ɗe noon o holliri hen tigui ndeɗo toɓɓere wonde kay o hoybitande wonande ɓen yidɓe addude autoji tawi ko yeeyoɓe autoji occasion e nder leydi hen leydi Sénégal noon ɗiɗo duuɓi kala ɓe jogui ko kuulal kay kala auto kay so ɓenni duuɓi jeetati wawata nadde nder leydi he e oɗo saaha joni noon kanko Ousmane
Ousmane Sonko ngam yidde hoybitandeɓe kay o ɗacciniɓe kay kala otoji ɗacciniɓe kay otoji jaaroji ha duuɓi sappo kay ne mbawa nadde nder leydi hen tawi ko otoji personnel so tawi noon ko otoji biteɗi otoji itinéraire ɗi noon ene mbawi tigui nadde nder leydi he tawi ko jaaroji e duuɓi sappo e joyyi foof noon ko yidde hoybitande kay faggudu leydi ndi e yidde hoybitande kay ɓen addoɓe ɗiɗon otoji e sodoɓe otoji kala e nder leydi he yimɓe hewɓe noon ha tendi kay dilloɓe oɗon fannu kay kolliri hen weltare mumen mawde no fewi ko noon kadi ɓen yiiɗoɓe sodde otoji e kala saaha tawi ngala hattini wawde sodde otoji kesi pulo kolliri hen weltare men mawde no fewi kono noon nden weltare noon yettaki kay ɓen tawi ko dartoriɓe yeyde otoji kesi pulo ɓen noon kay kolliri ɗum noon arrangeta ɗumen saabu kay ɗum ma waw dartinde kay walla ustude ɓen sodoɓe otoji tawi ko otoji kesi e nder leydi he ha joni habruji men ɗemgal pulara seno mima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paden laamu leydi Mali tawi kaydi ko fiya catala bitegal DNH woni direction nationale des hydrauliques ɓe mbaɗi tigui jettinago faade ɓen tawi kadi ko hotɓe dande maayo woni tigui hotɓe takko cangol ngol ɓe mbiyata fleuve Niger ɓe jona jettigo noon ko yoɓe gandu kay wonde e oɗo saaha joni maayo ngo ƴeeri no fewi laamu ngu kadi holliri à partir de alkamisa kay maɓe mbawa uddidde kay vanuji ɗi vanuji barage mo Sélingué maɓe mbawa uddidde ɗin vanuji kay ha ndiyam ɗam wawa ustade kay saabu kay ɓe jogui kuli haali so tawi ɗum waɗaka ɗum barage o jogori ko fusde ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni niveau ndiyam kay ɓurtima kay yettima ha ɓurtima métre uji 4 kay e par rapport kay ko niveau tijjanoɗo hitande hikka nde saabi ɗum noon ɗum saabi ɗum noon ko toɓoji kewɗi ndiyam kay teskadi kay jippiɗi ɗeɗo balɗe nder leydi Mali ha kay ha toon surtout to leydi Guinée toɓoji kewɗi mbawi jippade toon ha to kay to bassin de la rivière mo Sankarani ɗum ɗin toɓoji kala mbawi wanjude e ngoɗon ngollo cangol walla ngoɗo maayo ko ɗum saabi kay oɗo saaha joni ɓe jogui kulhuli kay wonde maayo ngo so tawi renaka kay e ngo wawi ƴerde ha ɓuura oɗo saaha kay to ko yettiɗo catala bitegal EDM woni tigui société de l'électricité ɗe mbaɗi ɓen kolliri à partir de kay altine nayyi lewru août kañumen kay sanga 10 heures maɓe mbawa uddidde vanuji kay maɓe mbawa uddidde vanuji barage uji mabɓe laamu ngu noon erima dendagal ɓesguji ɗi kala ha tengti noon e hotɓe takko maayo ngo kala ne mbawa tigui rentade ɓeydo rentade tigui e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mali keddoɗen tana musto waɗi ñande aljuma ɓennuɗo nogas joyi lewru juillet maynu ɗum toon tawi ko to nokku to biteɗo Djebali noon ko gurel tawtegel sara ñorode rippa ko gurel tokosel tawtegel sara ñorode Sahel woɗɗani to wite Korkojo ko debbo goto noon biteɗo Penda Ba o kañum tigui yooɓi toon fittandu joom galle mum tawi kadi ko bone nawligo walla ko bone kiram gorko o noon ƴettuno ko debbo goɗɗo kay woni ko wiyete lebbela caggal nde o ƴetti on debbo noon o resi ɗum koko ɓooyani o waloy toon jammaji makko tati kay tawi o artani gato debbo jeewo no ronki wawde muñƴi ɗum nden o arti tigui ƴetti ko unugel tawi ko unugel roof ɗum tigui woni ko taasi e hoore hen ko hen wasi fittande makko kanko baraɗo o noon gorko o wiyete ko Dasi Ba ko noon o wiyeteno Penda Ba o noon holliri tigui wonde kay hollirama tigui o resodirino kay e Dasi Ba kene wona duuɓi joni koɓe ndesodiri kadi ɓe dañji sukaɓe ɗiɗo ɓiyiɓe mawɗo o gorko o kay wawino tigui nadde dewgal ko ɓooyani Dasi Ba noon Dasi Ba noon tigui on baraɗo o teskama tigui ko korsinoɗo no fewi jiiɗaɗo no fewi korsinaɗo e nder leegal hen ko ɗum saabi noon nde wargo ngo yalti nde sukaɓe leegal ngal e mawɓe kala jalkino gam yidde wadde lensé woni wadde wartade oɗon debbo ko yimɓe kay moƴƴuɓe mbawi falade hakkude mabɓe ha debbo wawi moltoyade to mairie caggal ɗum noon gendarmerie aranimo nayimo e oɗo saaha joni mona sokam e mbadi garde à vue ha joni ko leydi Mali keddoɗen Moussa
Mara ko mennoɗo wonde hoore jagode leydi Mali ko on tawe oɗo saha joni gila aljuma hanki go lewru utta omo tawe to kaso o wali jamma makko gadano e niɓuru o nangira noon ko o nanga noon ko caggal kayde o notoyno convocation tawi ko police halfinaɓe ko fate cyber criminalité noddunomo avocat ji makko noon avocat makko biteɗo Muntaga Tall o holliri tigui wonde kay o holliri tigui wonde o nangira kay ko windande o windno e hello makko x noon woni tigui x Twitter ɗum ko guilñande day lewru juillet ko fati kay en nangaɓe ene coka e nder kasoji leydi ndi o holliri noon kanko mun avocat o noon holliri tigui wonde police e procureur kala noddinomo wawino tigui nortade o jaabinoma ko fati oɗon alhaali o famani kay holko saabi kadi oɗo saaha joni police ene ruttuno ɗeɗon namde ha kenen nangamo ene cokamo hen kanko Moussa Mara noon e dendagal collègue avocat ji makko ɗi o ardi fedde avocat ji de o ardi kamɓe kala ɓe kolliri noon wonde kay Moussa Mara nanguira tigui ko laamu ngu tumimo ko ɗeɗo toɓɓe woni tigui ɓe tumimo tigui ko tonje laamu wonde kadi e ɓe tumimo kadi ko wiyete provocation des troubles à l'ordre public woni tigui noddude fitnaji ɓe tumimo kadi e saktude kabaruji ɗi gonɗani tawi ko kabaruji noddoji fitnaji fedde avocat ji ndiyan noon e gardugol kanko biteɗo Muntaga Tall ɓe kolliri tigui maɓe daran dole mabɓe ponno ha justice kay waɗa golle mum no foti wadde ni ha client mabɓe woni Moussa Mara wawa yaltude e oɗon kaso ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen ndeɗo yontere muusino feewi e nder leydi Burkina Faso janguji musɗi tigui jubbinama e nder leydi he e nder ha tenti noon e nder commune mo Dargo to centre nord woni to hakkude ɓaɗɗo rewo leydi ndi e nder commune mo Dargo centre nord e nder leydi hen ko famɗi kala noon fodde temedere neɗɗo wasi hen pittali men hakkude ɓen tawi ko militaire uji wondude ɓen wiyeteɓe VDP woni volontaire en e ɓen civil en kala mbasi hen pittali men ñande altine ɓennuɗo noon e nder région mo Sahel ko convoi militaire tawi kadi ko baɗanoɗo ravitaillement wuuro enen nawa toon ko fati e guura marchandise uji e carburant kala tawi convoi o ko militaire uji wondude ɓe wiyeteɓe VDN woni yerlitiɓe kay gollotoɓe dadiɓe gam rende leydi ndi ko ɓen tigui mbaɗa nguɗon jangu seɓɓitiɓe noon mbawi warde hewɓe mabɓe ɓe duppi camion ngaji kewɗi ɓe mbari sofereɓe ɓe duppi camion ngaji kewɗi no fewi on altine kadi on ñalawma kadi teskama ɓe mbaɗi tigui jangu tawi ko jangu militaire jangu convoi walla tigui jangu waɗi kadi jangu on waɗi tigui e nder base militaire e nder base militaire kadi nguna on altine waɗi tigui tawi ko état islamique dans le grand Sahara o kamɓe jeeyti nguɗon jangu kadi taw nokku biteɗo e nder commune mo Dargo to noon jangu ɗiɗaɓe ngu fodde 50 militaire mbasi hen pittali men ɓe jaadi tigui kamɓe tigui état islamique en ɓe mbawi yadude e petelaji wondude e matériel kewɗo ɓe mbawi yadude hen e nder nguɗon jangu ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima toon to leydi Burkina Faso ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen gonnoɗo kay gonnoɗo ministre e nder e leydi Burkina Faso woni ex ministre biteɗo Huwa Don Melo o holliri tigui wonde kay o confirmi wonde kay ko candidat ko gembeɗiɗo sobgoji hoorejo leydi tijjadi ñande 25 lewru octobre 2025 to leydi Côte d'Ivoire ko kanko noon tigui yiɗi wadde hoore makko ko wiyete plan B wonde kay ɓaade gardiɗo landa mabɓe hono Laurent Gbagbo gardiɗo landa wiyete ka PPACI ɓaade kay candidature mabɓe jaɓanaka kanko o holliri wonde ko candidat yidde kay wonde tigui ardade leydi ndi gona miijo noon teskama tigui o ɓamdani ɗum e Laurent Gbagbo ko ɗum saabi kay guila no miijo ngo ɓenne makko yaltini gon miijo kay guila ndena Laurent Gbagbo hoorejo landaka ittima ha laaɓi e wonde cukku mum saabu kanko wonno premier vice président kaɗo landa wiyete ka PPA ICI ka Laurent Gbagbo addi koto leydi Cameroun paɗen gardiɗo catal haqqe innama ade nder Cameroun woni président de la commission des droits de l'homme biyeteɗo James Mwangi ko Mwangi Kobila tigui baɗanoɗo condamné kay tawa kadi catal ngal koko waɗano condamné kay ko ɓooyi seeɗa ngal catal noon droit de l'homme waɗanoma condamné ka ko fate ko wiyete licenciement abusif woni tigui riwde yimɓe hewɓe gollotoɓe ngal ɗon catal gardiɗo catal ngal kadi e oɗo saaha joni wawi tigui
darade yeso tigi ñaawoɓe gilñen capantati e goho lewru juillet tawi kadi ko debbo goto kañum convoqué mom walla ko kañum wullitinoma on debbo noon wullitima tigi tawi kadi ko debbo mo gollotto on noon wullitima ko waɗɗum ko wiyete harcèlement sexuel woni tigi omo rewa e mum kala saaha yidde fijjude mum ema hammini ɗum omo tigi herƴini gurdam mum e kala saaha gam ɗaɓɓide ɗum fijirde ko ɗum woni ko wiyete harcèlement sexuel o holliri tigi wonde ko on debbo holliri noon hollirama ko on debbo waɗimo ko tagui wulliti ko ɗum saabi noon o darima yesso ñawoɓe procureur noon yamiri tigi yo itte ha laaɓa e gardigu tigi catal ngala kadi yo yoɓa amende mo 7 millions tawi ko franc CFA ɗum noon ko miijo procureur de la république ha joni habaruji men ɗemgal pular kedde afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaruji men ɓurtentude e dongre afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon ɗo on men ɗo wonde taw kadi ko gardiɗo hono jankoɗo mabɓe Moussa Mara kanko de o jaggama toon o waɗama sous-mandat de dépôt wonno ko ñande aljumare goo lewru août ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Bamako ɗum noon e yamirore procureur taw ko pôle national ko fate e haɓade ko wiyete super taw kadi ko criminalité ko ɗum noon en mbadi ndiɗon ene jeeya e ko nangunoma kadi ko toon ko mbiyata ko wonde tweet taw kadi ko on men ɗo wonde kono gardiɗo taw kadi ko gouvernement o ɓe wayno hono bayyinaɗo caggal ɗum kadi o wawi kadi kono yaade to dumbuɗo to gam ƴewode ɓen lundiyankoɓe jaggaɓe toon ɓe e wawde kadi ñingde kadi hono laamu ngu ɗum noon ko ɗum foof ene jeeya e gueɗe jagguɗomo toon ɗum noon procès makko noon wayno taƴama watte ko nogas e jeenayyi lewru septembre ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi Burkina Faso yontere kay nde ɗo kay waɗiniɓe kadi kono tana mawɗo fof e ñalguji baɗɗi toon taw ko waɗa boniyankoɓe jane mabɓe ɗum noon kadi ɓen kadi toɓɓuno ko commune mabɓe taw kadi ko noddirte commune mo Dargo e nder diwan taw kadi ko centre to banggue rewo hono leydi ndi e convoi kadi do rabbita yema taw kadi wuuro noddirtengo taw kadi ko gorom ɗum noon e nder Sahel he ko famɗi foof temedere neɗɗo wasi hono fitade mum ene jeeya e ɓen taw ko huniyankoɓe VDP en e civil en ɓen dutti toon e joomum en e jalguji baɗɗi to ndi e wonde e cawle kay bayyinde ɗum de ko toon to Nigéria ene wonde ɓen kifodiri ɗum noon ko safroɓe hewɓe ɗum noon ene wayno ko hofɓe juuɗe mumen toon nde wonno ɓe mbi koɓe joɓete ko dey kañum dey ene wayno dey ene famɗi no feewi wona ɗum kay umminiɓe ɗum noon waɗi kadi ɓe mbaɗa tan koye gueɗe ɗe moƴƴani ɗum noon waɗi noon hewɓe hen goppi on liggey payi kay e liggeyaji goɗɗi Congo Kinshasa ñawore Joseph Kabila mais noon ardata hono leydi ndi fuɗɗima toon ñande alkamisare capantati e goho lewru taw ko morso ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi ɓe mbi noon to ñawirdu mabɓe taw ko honiyankoɓe ɗum noon amo tuuma noon e gueɗe kewɗe no feewi guila e kay e viol en hay umminde caɗele deejere ɗum noon ko nandi hen Ali Abouba ko ɗum de tonguɗen e dogre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sandogo gam weltare Ayawu TV Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre afrique takkusana juulama ha to galle ceerno Yaya Ba to Basara Nouakchott ha to galle makko Richard Toll ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 ha to Daril Barka ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Ndiaye Baro to Nouadhibou e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeri puɗɗoɗen koto leydi Palestine laamu leydi Israël noon tawi koye ɗemgal gardiɗo état major leydi ndi o holliri tigui so wona kay Hamas Gaza woppiti ha laaɓi ɗacciti ha laaɓi dendagal otage uji mabɓe kay ɓiliɓe juuɗe Hamas guila 7 octobre 2023 so wona kay ɓen goppita ha laaɓi ala feere wonde wawde waɗede kay ha guerre o darto ha laaɓa e nder leydi he ko konngudi noon on gardiɗo woni chef d'état major armée mo leydi Israël
koto leydi Israel paadena to leydi Israel nulaaɗo tawi ko nulaaɗo koolaaɗo woni émissaire mo Donald Trump horde dow laati tettude Amérique ene tawe to Tel Aviv woni laamorgo leydi Israel o joddima toon noon e famille aji tawi ko ɓen nanggaɓe otage uji ɓe ɓesguji men kayya walla ko jinnaɓe men ɓiili kay gila 7 octobre e juuɗe fedde witende Hamas Palestine koto leydi Russie paadena armée leydi Russie holliri tigui wonde armée leydi Ukraine aynima doronaji kewɗi no feewi e nder leydi he ɗina dornaji noon saabima kay ha yimɓe hewɓe mbasi pittali men mbasi hen pittali men waɗi kadi barmuɓe hen no feewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on